hayo mam hande kadi dum do mam yalat wada asel mam sel baday bal alhamdulillah modum ni alhamdulillah suklon ko mollo suka benen do badon modum alhamdulillah on cel jam tan alhamdulillah yaw ko riban no sebo sen ko modum tan mam ya redo wala ko dum modum ala ni ya sana ya okay ya sana wala won ko sebo kan Allah dura yakka wallahi ko de foen kadi jonde hôpital joni sa yi urgence tampin ma jodo tate wala selu dum fe yo ko lelde ko burni yalla sella lelde ko burni lelde ko bla moju nay maro jaha Sénégal ton kadi bule ki so fi gon ma jiya mano dogo normal ma moye ma dari ma ñom sa yari gungul gongol ko mo jari mo jari yalla sella fota mu ma dama ñem jaral di ma allo sadane Allah hawan baciri sanki ma oui ko wonduno lili tan mai ndel woni la ida oy mamal fa sanki mamal fa ko wonno lili tan maro jomi ko jiri ko lino lili tan ko non ko tam fi yam mai Allah way defter ci yalla mo dum jiri ko non joni ngarmi man yam yara ladema wala boset ala ha boset mama nene fatno ngaji di ay ngar ko jam mo jam ijam ko allo ko wonduno omo jodi tan may sadanella ko wi aduno ko jam ko wi omo jodi tan hawle lew may kono mam demel ko jodi non wallahi balle ka si mamam ala ken way jettude jiyaaru mudum yiidi fof kanga so gayna ko jodi yalla no ya jodi no tan ala koy hajande mudum mo ay imam ko non so balle kasi ngurna ngoto mama jor ko jor jam jor action dara jam watti kadi voilà oɗo hatta allo saɗani Allah ha waɗi mbaɗir ko darinor tan ha o yene leydi mari wadano subhanallah la ilaha Allahu akbar wadano wadano ndewndiri koy gal goto kadi wadano so mam jibitayi to hadde min gila haalata nane mamal fa mayi mam jibitata waɗa sport ɗum ɗo selli kay koy gal goto fano mayi gasi ma